o jerembe ola. Eyi. Ngannde yo laaɗe mbaɗi jimira. Holko waɗi ɗum? Gila funnaange hirnaange, ɗo rewo e worgo e ngudaani maayo. Umme maabe maabane Baaba Maal. E Dijeedu. Eyi. Jama wele duwayra wuro Samandere Njaaguru Banna. Ɗo ngonɗen ko galle Baaba Maal. Gorko mo duwayra wuro Samandere Njaaguru Banna fifiru koye waɗe duwayra. Eyi. So mi ummiima balle waalalde, mi are Podor Laaw Demba. Ɗon e rimi Baaba Maal, on wonno jaltaɓe balle waalalde Saluɓe Sampirana Ngorka Ali Baɗe Caski Nagge Fala Jeemaayo. Naw goonga. Jeemaayo, Jeemaayo Ngoye Doongo. Umme maabe yo maabe ne Baaba Maal. Ɗo fof woni banndum jaabiima dijje am. Ngummiɗaa ko jali manngoy diirango Dakar e lobburi yurmeende. Kono wonde Cheikh Ndiaye. Aɗa wonde Cheikh Ndiaye. Kono wonde Mariétou Samb. Hiri yo maar yaram keɗoɗaa ma e njol yongo yewta jennga billel Birama. Mboɗeeri bende jiime, fela bende suɓe, awdi langure wela daande. Digay tefe jala yene mosa falantake daande. Accu ɗon. Aɗani ko nenam wi kam. O wi kam Amadou, so tawi aɗa yaha e añƴo ma, aɗani holno mbiyata? Eyi. O wi mbiyata ko Salali Mouhammad, Walali Mouhammad, koli makkam, takku buka heƴ. Onon jamanu kala ko mbimon yo heƴon welo on jokku. Wayngu yo batake njaynima. E cargal ŋaaɓima. Cukalel soynim ko tanum Buubu Sar. Joom nano siki saka ñama feƴani joomiraaɗo. Mbeɗa wonde koyli. Koyli yiɗa nooro, nooro yiɗa koyli witti ladde gubima gabima wasima waɗi mbafuna ŋaya goloɗi. Ɗaccu ɗon. A memi cukalel cakalel caganagel caganiji kaŋŋe kalis ne ŋaccire yontaɓe bata bate tan bata bate baban bata bate ɓe mbiyata guel heewi juɗumen koye ceeɓi ɗum so yeehi ha yoori watta yurde tigi. A memi Amadou Dieynaba Mandia Malal Tandiorel Coumba Mody Mbaye gorko mo Diaba Degli jeeri ciwalle walo ngo Dieynaba Mady Kaƴƴel Bouba awɗo kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haala ko gural Fatimata Dolo Mody Pullo perroɗo Badiane. Ƴewne kaƴƴe ngari ne neddi bulal ari kono merɗi ciwe yeri talla dawñere dem fawru ngade hokkude sawo e luminiɗi sawo weddi beeli beren ngoy Coumba Bella le gawɗude jokku coore. DJ am yiman man ɗo ko tan Jeeri Muse Hamme Demba Jeey. Ɗo jaabi kam ko DJ du. Umme maɓe o maɓe ne jammaji mene galle Baba Maal. Hakkunde mawɓe subalɓe. Mo duwoyɗa wuro Samanere Njaguru Banna. So laaɗe kay ndendi ɗo e duwoyre waɗi noon ko Baba Maal. So furankagal rendi ɗo e duwoyre saabi ɗum ko Baba Baydi Maal. Umme maɓe o maɓe ne yeri maayo tan yeri maayo. Onon yeri lana kay ma so tuñi awƴama. Accu ɗon. Onon yeri maayo mo yara debe mo bacca balaje dimbeje ngari maayo tanum jaltaɓe tikka laaɗe kay mo duñani julka awƴani jolika. Mboɗo andi hen noon mboɗo namdi mamo mbimomi an hakkunde tigi rigaji ni subalɓe mawɓe holno wayi. O wi ɗon ko njongu woni ɗon. O wi wonde subalɓe ɓe ko kañumen tigi rigi ha joni ngoni subalɓe nder kono mabuɓe ko kañumen ngoni subalɓe dow. Umme maɓe o maɓe ne Umar Wadda. Umme maɓe yo maɓe ne Umaram. Ko anno dimi nori mami tanum Demba Jeeyi. Ko gila balle walale salo sampirana gorka Ali Paari caski nagge falo jeemaayo. En jimi ganda maayo. Mine komi ganda maayo tala fay. Accu ɗon.